Jon wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini on ɗo mbaɗon wonde dunde baba Adama nde kala min bisimon e kelle gadande roɓe ndo jayndeji alarba nogase tati lewru avril 2025 bisimilla mon e kelle gadande roɓe ndo jayndeji puɗɗorto nden ko jayndi gendire leydi Sénégal jayndi Le Soleil ɓe garti ko e interne des hôpitaux précarité chronique ɓe garti koye caɗele tawetede cuuɗi cafrirde ɗe ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui gollotoɓe e fannu cellal caɗele ɗe ɓe gurata jayndi Le Soleil arti noon to banggue wonande pamɗugol jabdele hajuni ko yittuno ko to banggue wonande golle kewɗe kono noon kadi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni haralleɓe dilloɓe cellal ɓe ganduɗa noon ko yaltoɓe leydi Sénégal faade leyɗele goɗɗe gam golloyade jayndi Le Soleil arti hen ɓe garti yittuno noon e on fond Covid-19 tato ɓe ganduɗa ko agent ji toon to ministère de l'industrie ɓe ganduɗa lawol fawima e dow mumen jayndi Le Soleil arti hen jayndi Rewmi Quotidien ɓe garti kono ganduɗa ko Tijane Thiam goto e lundiyanke mantodiɗo toon to leydi Côte d'Ivoire exclusion d'une présidentielle pour double nationalité caggal nde o rewra ko yete ko nationalité ji ɗiɗi saabi ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui joguiɓe ñawoje toon to leydi Côte d'Ivoire ittimo wonande e ɗin ɗereji koye noon e sumgoji e lefol laamu payaɗi ɗi jayndi Rewmi Quotidien arti ye Tijane Thiam e Karim Wade même destin omo ganduɗa ko Tijane Thiam kam e Karim Meïssa Wade ɓe ganduɗa ko kañumen ndendi fodore caggal nde o itta hanki o e ɗin sumgoji lefol laamu toon to leydi Côte d'Ivoire jayinde L'éveil quotidien ko hen dewi Tijane Thiam écarté de la présidentielle kanko Tijane Thiam mo ganduɗa itama e ɗin sumgoji garoji toon to leydi Côte d'Ivoire caggal nde o rewra ko yete ko double nationalité saabi o dañata fartange e yaade e ɗin sumgoji lefol laamu jayinde L'éveil arti hen kono ɓe garti e ko yowitno noon kamɓe L'éveil ko noon to banggue wonande on bis mo ganduɗa ko kay tigui woni ko yana toon to Ziguinchor ko yitno noon to banggue wonande on juɓɓintinoɗo ya garta mum jayndi L'éveil quotidien arti hen jayndi L'évidence ɓe garti koyo mo ganduɗa kanko tigui woni jagorɗo kalfinaɗo gaynaka kam e ndema ɗo e nder leydi Sénégal ɓe garta koye Mabouba Diagne o arti insertion des jeunes diplômés en agriculture et l'élevage ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko joguiɓe seeɗan fagoji mumen joguiɓe seeɗan fagoji kewɗi gam peeje poɗɗe waɗede gam tigui ɓe mbawa ha joni ruttade ndema kam e gaynaka kanko jagorɗo Mabouba Diagne omo holla lawol ngol kono ɓe garti e caɗele ɓesguji leydi Sénégal naɓe wuroɓe toon to caggal leyɗele bargol ɓutugol teskugol tawi ene fawe ɓesguji leydi Sénégal saabi ɓe kam waddi namdal kamɓe L'éveil holko fotata wonde darde omo ganduɗa ko kay tigui woni jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral leydi Sénégal e leyɗele keddiɗe hani e ɓen ɓe ganduɗa ko kay darini ɓesguji leydi Sénégal toon to caggal leydi jayndi L'éveil quotidien arti hen Le Point Actu ɓe garti koye on haute cour de justice caggal duuɓi nogas ko o dariɗo e leydi Sénégal ɓe garti hande oɗo saaha joyoɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗo ene peɗeli ene tuuma e mumen gam tigui ko yete ko ñawore haute cour de justice ɓe garti e duuɓi bennuɗi o mo ganduɗa ko kay tigui goni ɗiɗo ɓe ganduɗa ni rapport aji ɗiɗi cour des comptes ene pawi e dow mumen ne tuumi ɗumen hani e ko yitno noon e omo ganduɗa ko Tariq Idrissa Seck gonnoɗo mawɗo jagorɗo leydi Sénégal mo haute cour de justice yanno e dow mum e hitandu ujunaje ɗiɗi e joyi 2005 ko noon kadi omo ganduɗa ko Mamadou Dia e wondiɓe mum hitandu ñere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati 1963 jayinde Point Actu arti hen jayinde Tribune Quotidien ɓe garti ko yetno e projet de dialogue avec Diomaye Sonko et Macky Sall 01 trait 1000 risques pour Macky Sall jayinde Tribune Quotidien ɓe garti koye ngal jonde gam ndiyam salligue dañe hakkude Macky Sall Diomaye e Ousmane Sonko yiide Tribune ɗum ɗon noon waɗanani e gartam leydi Sénégal kono noon de ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa kulkuli paaɗi e mo ganduɗa ko Macky Sall e saaha joya e ministére uji makko hande oɗo saaha hani e nanggule kewɗe ɓe ganduɗa ne mbaɗa ko kaso ɓen ɓe ganduɗa ko gollotonoɓe e Macky Sall jayinde Tribune ɓe garti e FMI kam e leydi Sénégal ne wayno nandiral yitama saabi ni ɓe bayi ko yete ko e musol gongol to banggue wonande juɓɓude kesiri gam leydi Sénégal wawa ha joni yitude hoore mum e poccugol ko yete ko faggudu leydi mum jayinde Tribune arti hen jayinde L'As quotidien ɓe garti koye radiation de Tijane Thiam
des listes électorales Ouattara joue avec les allumettes men ɓe ganduɗa ko jandi las ɓe garti noon ko itugol mo ganduɗa ko Tidiane Thiam e liste ko yetno noon e sungoji lefol laamu payadi toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe ko leydi las Alassane Ouattara nana fijiri ko yete ko jeygol caggal nde waɗi ko yete ko manigance ko to banggue wonande dawrugol ittude o mo ganduɗa ko kaytigi woni lundiɗo ɓurɗo hande mo ganduɗa ko kaytigi dowlude toon to leydi Côte d'Ivoire jayde las arti hen le républicain ɓe garti koye on haute cour de justice garti e ɗiɗo ɓe ganduɗa ko jagorde e laamu Macky Sall hande oɗo saaha lawol nana fayi e dow mumen omo ganduɗa ko kaytigi woni Mansour Faye omo ganduɗa ko ministre kayni sarɗiyanke Moustapha Diop yide jayde le républicain jayde l'observateur ɓe garti koye dossier de mise en accusation, l'Assemblée entre dans le vif du sujet. Jande l'observateur ɓe garti ko ɓen ɓe ganduɗa ko bureau de l'Assemblée nationale ko kay tigi hande noddi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi woni conférence des présidents ngam tigi ƴewtade ko yetno noon ngam ko yete ko parquet ngam uddide ko yete ko on procédure de mise en accusation ɗiɗo ɓe ganduɗa ko jagorɗe wonnoɓe e laamu Macky Sall Mansour Faye kam e Moustapha Diop e ko noon on alhaali fond Covid-19 jande l'observateur arti hen jayndi les échos ko hen ɓe garti les mises en accusation à branle ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi woni bureau de la conférence des présidents kay nodda e ñalawma hande o alarba o ngam tigi artude ko yetno noon e ngam puɗɗogol ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni ɗiɗo e ɓe ganduɗa ko jagorɗe tawetnoɓe e laamu Macky Sall ngam wawde notiyade ko yete ko haute cour de justice les échos arti o mo ganduɗa ko Ceerno Alassane Sall mo ganduɗa o holliti wonande paari huccodirde Ousmane Sonko ko kay foti suɓade waktu ñalawma hani en nokku e ngal ɗemgal ngal suuɓi ngam ɓe mbawa ha joni yewtidde ko yetno e alhaali leydi ndi jayde les échos arti hen jayde Walf Quotidien ko hen ɓe garti difficulté économique Ceerno Alassane Sall démoli le projet kanko Ceerno Alassane Sall o arti caɗele to banggue faggude tawetende leydi Sénégal ɓe garti ha joni e ko yetno noon e CDE ɓe holliti ɓen ɓe ganduɗa ko CDE jooɗiɓe lebbi tati ha joni keɓani ko yete ko jobdele mumen ko noon kadi holliti 150 ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal naɓe golloɓe ɓe ganduɗa ko ɓoraɓe e golle mumen ko noon ɓe ganduɗa ko Eiffage ɓe holliti ne ewno ballal toon to leydi France ngam tigi yobde ko yete ko ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni gollotonoɓe mumen taweteɓe Eiffage o arti e tiiɗallaji kam e caɗele taweteɗi e nder leydi Sénégal o holliti wonande o paari ngam huccodirde Ousmane Sonko kanko Ceerno Alassane Sall sarɗiyanke jayde Sud Quotidien ɓe garti koye présidentiel ivoirien Tidiane Thiam out kanko Tidiane Thiam mo ganduɗa ko kanko woni lundiyanke ɓurɗo mantidade toon to leydi Côte d'Ivoire gardiɗo on landa dawrugol mo PDCI mo ganduɗa hanki o ñawoje leydi Côte d'Ivoire holliti wonande o jeytake ɗin sungoji lefol laamu ɗon ɗo rewna ko yete ko double nationalité jayde le quotidien ɓe garti koye gestion des fonds Covid-19 la justice en rue ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi woni Aline Sow ex-DAGE mo ministère du développement communautaire mo ganduɗa ne wayno ɓe garti hani e ko saaha noon lawol fawiɗo e dow mum ko noon ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi goni ɓe ganduɗa ko tawetnoɓe toon to ministère de l'industrie ɓe ganduɗa kañumen mbaali jammu men gadano toon to suudu dumbirdu ɓe garti ɓe ganduɗa ko kay tigi goni bureau de l'Assemblée ne wayno waɗi noddi ko yete ko conférence des présidents ngam artude ko yetno noon e ɓen ɓe ganduɗa ko ɗiɗo jagorɗe ngam wawde notiyade ko yete ko haute cour de justice le quotidien arti hen Ceerno Alassane Sall mo ganduɗa arti yiide wonande o paari ngam huccodirde mo ganduɗa ko Ousmane Sonko nde suɓoto waktu nokku hani e ñalawma ngam ɓe mbawa yewtidde ko yetno noon e tiiɗallaji kam e caɗele taweteɗe e nder leydi Sénégal o arti ko yetno noon e on projet mo landa Pastef jayde le quotidien arti hen andiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe a Yawo Pindi TV ko ɗum woni komin dobinno woni kelle gaɗen roɓindo jandeji subaka hande o ndoko on aadi alkamisa janggo so hawre e leɗɗal